watahane kujimu kujiku wana ajibinande kujiku wana asko kujiku kurimda rai netlo nafaku kujiku kurimda rai netlo nafaku kujiku anabi sallallahu alaihi wasallam dum uburdi sagore ne alla mantirani mu jibinande makko mantirani mu gandal makko mantirani mu annabagal wi mako innaka la ala khuluqin azim dum do ko fofko pindina yimbe be yo gandu wanna su min jihati tamthil mu sayidina ali halanno nde yimbe be alla wi be taga kambe fofko e debboy gorko sagal dum tagore nde fof hen yalti yew o wi wa basa minhum rijalan kaseeran wa nisaan wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham andam cidno fi Allah wi kule kam min goto o wi on gandi ko battumi hen gedal gongal yo neddo hul annabi teji o wi wal arham kule andam tinki walla wal arham yow adfa koy wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham kule Allah kule endam dento de kam min Allah dento de tajde endam walla wattaqullaha alladhi tasaaluna bil arham kule kam min Allah mo jogordon namdo ndiroyde e mum jango endam mo firduda hen fo ina tinki Allah wi kule kam kule endam ndeke a wawa huldi Allah sona kula tajde endam kala tajowo endam so wiina huli Allah hulani Allah ko Allah wa taqullaha alladhi tasaaluna bi wal arham sa huli kam woni gongay ma tan a hulata endam annabi sallallahu alaihi wasallam uray siyankobe nde wonela e mumen ko bandigo en be jalsinimu abu jahl en abu lahab ne bamma ko jidi baba goto abu jahl ko non kamen jalsinimu kamen leptimu haa ummi makka o fay madina nde wa ari madina woni makka ko dubi sappo makka ko dubi sappo madina dubi sappo itati woni wiibe makka dubi sappo itati madina dubi sappo qur'an fo jippe makko ko e der makka e madina makka nde woni ton cimoje qur'an tembe der cimoje sappo e nay en cafande jeetete tati jippe makko makka kidinde jippe makko madina arwande simore jippinde e makko makka ko iqra bismi rabbikal ladhi khalaq watande simore jippinde e makko makka kanko annabi sallallahu alaihi wasallam ko waylul likulli humazatil lumaza o fay madina arwande simore jippinde e makko don fo ko bagara watande simore jippinde e makko ko isa ja nasrullah en dam lombido hakkunde do kanko annabi sallallahu alaihi wasallam de wari madina dubi sappo e makka quraysi an ko benen jeddimo o fay madina quraysi an ko be ko en dam makko be wujidi gorol kono de be jetti madina adan ko par semaine fof lewru fof ore jam gonmi ton di kambe fof be deji on saha makka ne heewi dole fatu makka suwa sayyidina umar wi min ya rasulullah modi susi yaade ton o wi ya jewna yom ko re jam di kodde no be ganyirno mi eno be ganyirno l'islam eno be chalorino Allah ni ya nyukkino kedano dami bele berde de kecci di mi artami nodda be fewde Allah mi yida nadde aljanna en dam natani aljanna jang sayyidina umar waddi puccu mum yi ebe gandi sayyidina umar ko jambar kanko godu feri ndew ferata ndew wayno yi o ari haado garam place makka do kambe fo paye makko o jodi o nani ebe cappano annabi sallallahu alaihi wasallam garba serni min sanamuji amen o tajdo endam o baado ni so min kelimo so arti do sayyidina umar nyalli don hirndi faati madina yetti annabi wi ko tawda ton o wi ya rasulullah be da jabi ngoppabe hande be buri anje maane Allah neldo mo tanu yungini kanko annabi sallallahu alaihi wasallam lewru wondu hakkeli bi tati be ngoni madina o wi sayyidina umar ara jewto no yibe sayyidina umar ko rabbi di ko tan yehi ton fodde labi jeedidi ha hen gorol sayyidina umar wi mo ya rasulullah e bo woppube mbela wa woppude be o wi ya sayyidina umar mi wa woppude ko en damam hala jippine makko ay la tahdib man ahbabta walakin allah yahdi man yasha hankatu fitti allah wi mo tampin hore ma wana mo jidda fewata ko mo belami fewa min allah ko mo belami fewa rola mo jidda fewa be rewbe ma be gongdin be ma be belami yo pewbe jinmi naddo yema aljanna kureji ma di mi hajani fewal mabbe haysino nyalamu fa rutti ma rola bi ujunare be jogarani gongdin de allah sabu dubi ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absirihim ghisawa
ndew fuddi woppude be ndeke endam ni tiidi no fi annabi sallallahu alaihi wasallam ni tiidano endam makko mu tiidi endam mu tinni endam koku yinnode dadde o dadda endam makko dumay gongindi ayma alla wi sun kuli alla kule endam o haale ay goddo kanko alla subhanahu wa ta'ala wadi wiide endam ada way halde tiid gol mum tala yaltani qur'ana haalani ni hay hadith e ay goddo do wiyata alladheena yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara allah bi an yusal fa alla faandi hen do ko endam wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun alla wi woni perdu tan ko tajowo endam hay hundo ala gedal to alla wawa dande gedal to alla so wana jokkowo endam wawa hulde alla so wana jokkowo endam kala mo jokkata endam sa yimo andu o wana limanagal makko ne manki o limanagal makko timmani dum taki goto e biade alla dum biya ko cerno hamme baba ramtulad ci lañu hewno halde kun wol kongol so wiyama kaari ko modjo o modjere makko kanko so wiyama kaari ko modjo tan yimbe ne manta neddo e dow makko dano dejjato yeey de sinno endam dam arno haali dum buran gongdindi on tawde ko onon tan ammi nana ko endam dam haali lende wa neddo wawa moccande wadde tawa endam ma moccanani dum fere alla jabata awawa ni moccande wadde moccu ngadortuda ko endam ma wadde no reenirno kan endam kanko ciarami baawi bi o hewno wiide min de dewgal endam so tawi haalam kadi enen fuuta ko nangsi den kadi ha dum watti tajje endam badirten ko jokkude endam dum watti tajje endam kanko wiyanno min de sinno ko sagam dewgal endam bi baba en bi kawel si bi yuma chawndi sinno ko sagam dewgal endam hoto haale kono se hisi haalama kadi sagam ko yo wat so wadi kadi ko hoto bon kono adi wiide ko hoto haale sabo mandi so haalama wadani endam dilli da jami bi bamma bamma wi jamoy bi bamma wala bi nene ma hebani tan endam dilla sa hebi ko joli joni ko gondol lebbidi lebbitadi cieron yama tribunal heja hen wana endam boni o wi sago makko ko to haali so hisi haalama tan yo won so woni kadi yo nangi hoto bon enen non dum taji endameji kewde e goddum kari yehi jom suudu mum yo minum bamtu jom suudu wala yo mawnu bamtu jom suudu mum battu den dum no faril lañu wada lor e gorko wala wada lor e debbo resbi kawma enen battu den dum ko faril so biye resani bi kawta wala bi bamu tan jalal ma haram minde dum ya khaysi accen besnguji di moni fo resa ko yidi en dam dam heddo heewi yumma dajido daji ha tiidi wadi do wuji wi bi yumma addoya bi minyu wala bi kawmu de addo bi kawmu woynuma goya ingo ha heo mbatta ego resa goddo on fawma do rondo ma wadan ma ko bi bane gorko wala bi mawne o wadata ko nana fuuta hi eden gandi dum non ko renata endam ko dum ko hen ko hunde jokkore endam kono ko renata endam ko ko annabi sallallahu alaihi wasallam jogori halde ko yalla hokki rende endam allah subhanahu wa ta'ala o wi o do ay be ganduda ene kumna ahdiji so kaldama ka alladheena yaquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara allah bi an yusal ona endam gandebe gona julbe tajobe ko allah yamiri yo jokke ona tajje endam jomu wona juldo wadde annabi sallallahu alaihi wasallam de allah hali ayati qur'ana endam ha gasi o fawi hen hadith tiddo te gande kala ko wiya allah wi dum ala ra'si wal ayni ko jabde tan kalo wi mako allah wi dum taki ha hande jinnaado men ciaraama borom hewno wasiyade min se min jaha maldo wala goddo